ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to hoore fonde to Diofane to Dial to Gurela Oumar Ly to Dondu to Jewola rewo to Jewola wargo to Guiraya rewo e Guiraya wargo to Beeli naaɓe to Silla rewo e Silla wargo ko on takusan juula ha e nder galle ñokkana ceerno ñokkana Djiby Sely to Sinthiou Boumakay ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruuji men to leydi Mauritanie sappo yarkoma 2008 ha sappo yarkoma 2021 duuɓi sappo e tati hannde ko ceerno ñokkane Djiby Sely yaltuno aduna ñalawma hannde o noon gam mawninde manditare jaltugol makko aduna o waɗanama silkeji alqurana wondude duwawuji e sadakuyeji to Sinthiou Boumaka ɗo to leydi Sénégal sappo e jeegomo Sénégal naaɓe dartotonoɓe fewnude passeport uji fenade teɓama to leydi Espagne to leydi Mali biyeteɗo Gloria Cecilia koye rewɓe mawɓe diine isayankoɓe wiyeteɓe les sœurs biftanoɗo guila e lewru février guila jeeɗiɗi lewru février 2017 woppitama ñalawma hanki o aseta hanki o to leydi Burkina Faso ko leydi ko janggo sappo e goho yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goho udditta ñawore ko fate wargo Thomas Sankara baraɗo joni kene wona duuɓi capanɗe tati e nayyi Blaise Compaoré noon mo juuɗe mom ɓuuri tumede e gon wargo holliri tigui taw tottake ñawore nde to leydi Cameroun aseta hanki o wonno oma sakkede wonande Cameroun naaɓe mo bananno roi mabɓe biyetenoɗo Ibrahima Bombo to leydi Thiadam ko siége Lamdaloul wiyete ka transformateur waɗa perquisitionné e yamirore procureur de la république bisimilla mone ketki hotondirte joni joni piren pacciren. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko gendiyanke jiɗɗo kawral e dental pulagu. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo reconnu joguiɗo seedantagal mo ha timmi. Maître Adama Baldé ne jogui leɗɗe pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni. Maître Adama Baldé ene jogui leɗɗe ɓayre to banggue jeygu ɓayre to banggue yiɗede worɓe ɓayre to banggue yiɗede rewɓe e ɓayre to banggue golle kala. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen ronkuɓe hebde kayitaji e ɓen arsigaji men uddi. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen kadi saftoraɓe dewle to banggue rewɓe to banggue worɓe kala omo yawrani ɓe rewɓe wonduɓe e gorko seeɗani walla gorko ladde. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji e liggeyaji bonɗi omo yawi firtu ɗum ha soro ladde. Maître Adama Baldé ene wiya kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno kala ko neɗɗo ne waɗa yo ƴeew so tawi ne moƴƴinata so tawi kadi moƴƴani so tawi kadi moƴƴani ƴewna ɗum feere. Maître Adama Baldé ne wiya dendagal pulagu yo yimɓe dutto e ganni mumen yo dutto e fina tawa mumen. Maître Adama Baldé ene wiya so fulɓe jawama hannde so fulɓe piyama hannde so fulɓe toñama hannde ko woppude gandi mumen e fina tawa mumen mo joguino hanki. Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal oɗo saaha joni omo tawe nder Mbacké waɗɗani dow Touba omo tawe nder leegal biyetegal Mbacké Dembo waɗɗani daral Bani.
maître Adama Balde numéro du bureau makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko numéro ji galle makko e numéro ji makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 maître Adama Balde ko laaɓɗo reedu malaɗo wune maître Adama Balde ko joguiɗo seedantagal mum mbaɗaɗo rikkoni e nder windere kala maître Adama Balde mbadden damɗo faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone aletta sappo lewru yarkomaa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e habrirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to enen nanggani en ha mbawon yebde en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men ɗemgal pulaar kono mbiru eɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗotoɗen aleda hannde o sappo yarkomaa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase go watti duuɓi sappo e tati ko ceerno ñokkan Djiby Selli yaltuno aduna saabu o yaltuno aduna ko ñande sappo yarkomaa hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati woni 10 octobre hitande 2008 o yaltiri aduna noon o yaltuno aduna noon o yaltuno aduna kala ñalawma noon e ɗo kala hitande noon so on ñalawma yonti no comme ñalawma hannde o e nder Sinthiou Bou Makka naaɓe ne keewi waɗandemo manditare mabɓe noon ko wadde silkeji Qouranel Karim wondude e duwawuji ko ɗum tigi woni ko waɗa subaka hannde o e ñalawma hannde o e nder Sinthiou Bou Makka silkeji e Qur'ana wondude e sadikeji e duwawuji mbaɗanama duwanademo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ñokkan Djiby Selli noon ko darannoɗo famminde leñol ngol ko faati diine islam guila kayi ko faati kayi e dendagal ko faati e salligaji ko faati e juulu kala mo haalno yimɓe ha pamata koye ɗemgal mumen pulaar ma en ketto noon seeɗa ko e cimtol yimi e makko kanko ñokkan Djiby Selli. Koɓe haalisaji on nandata soko gunjo ɓooyi hisde ine fadi ñalngu mum soko haqqe natti fadde laakara neɓata gaynako mbere hul Allah ndena desnema a soodani ɗumaro kaga desnam gaynata dal sumde ka yameraka cumgol fayida joom jawdi haɗa fayre jeyi mum andata dal jannugol goole ene janani en aljama sel jalde ka jalnaga ceela mbattita ya woyde sa tuubaɗi jeygol natata nayi jaltoye nuureji ine kawa tampata woni tuubde tuuboyala ɗo ruttira hande fof soko ñoore soko jawɗele nagarano suudata joom saare aɗum Allah peɗuɗo saare ma mballa darade e goonga goppa aadata hat bangareje so mbino naata e saare ma sabi bangareje ɓe gadda leɗɗe ƙaryata joom saare teddinmawɓe yurmo sukaaɓe ma fondatɓe sirre jaaru heewa ko ballata koto ndun ɗo dental julde sigo adunaji ma mbaɗɗacce himmir dañde laakara poftata oto homte ndu adunaru jasmana luttata min sa jiɗa ruttade tawa ɗum wawata so joom saare yamiri bangareje saare mum jobdeji makko ko jayli gulɗiɗi ɓuuɓata ndu sawru hojjuɗo mbimi joom wuro hippoyi o hatti o yeeji mbimi ɗimmiɗo tuubata ɗo ko seeɗa e jimi jubbande jimi ñokkana Djiby Selli taw ko famminde yimɓe ko fati e diine islam o ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen marina national mo leydi Mauritanie woni tigui wiyeteɓe koninkoɓe woni tigui koninkoɓe halfinaɓe ko fati en nden ka e kisal maje kaɗeɗe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui ɓe teɓima aseta hanki o laana ene jolni capanɗe jeetati e jeegom o saggata taw ko wonnoɓe ɗanne suuɗere woni clandestin innoɓe yaɓande Europe tawa kadi ɓe jinno natirde koto nokku to wiyete île des Canaries tawa teɗo nder leydi Espagne ɓe nanga noon koye nder maaje kaɗeɗe Nouadhibou ɗumorno koto Saint-Louis hoto Saint-Louis Sénégal maɓe mbaɗi noon balɗe sappo e nder maaje kaɗe togui Sénégal faade naddeɓe Nouadhibou ɓe mbaɗi fodde balɗe sappo teskama noon lanaka ɓuuri hewde hen ko Sénégal naɓe wondude Gambinaɓe kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe laamu to Nouadhibou laamu ngu noon woni koye ƴettude e peeje beɗen wawa nawtudeɓe kamɓe kala ha moni foof ha yetto e nder leydi muɗum ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie Sidi Oula Zahab gagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade
e gollediɓe mum ɓe koleri kikiɗe hanki o wonde nder leydi Mauritanie kala ko 34 neɗɗo tawa aseta hanki o ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe nogas e jeenayo kepti kellal men paati galleji men neɗɗo goto hawre ladial 39 e nder ɓe cellano ɓe 39 tawa ɓe ne gondi rafi ñalawma hanki o koni tigui doggol mabɓe lelori basi kunu ko neɗɗo goto timbedara ko neɗɗo goto geeru ko yimɓe ɗiɗo maqama ko neɗɗo goto butel mita ko yimɓe ɗiɗo kera sen ko neɗɗo goto jewetta ko yimɓe nayo attara ko nayo wadan ko yimɓe ɗiɗo chami ko yimɓe ɗiɗo noadibu ko yimɓe ɗiɗo mujiriya ko neɗɗo goto tig jigsa ko yimɓe ɗiɗo sehil babi ko neɗɗo goto zorat ko neɗɗo goto ak jusa ko yimɓe nayo tafrak zena ko jeegomo darna imam ko yimɓe ɗiɗo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Ahmed Maïda ko ministre de l'équipement et des transports o arti aseta hanki o e nder nokcoto e ummorade ɗemngal makko to Istanbul to leydi Turquie nawnomo to noon ko tawtoriyede batu wattongo sappo e ɗiɗi lawol taw ko forum transport et communication jonde joɗinode noon ñala jeegom ha jeetati lewru yarkomaa gonɗen ɗu o yanoto noon ko représentoyde leydi Mauritanie ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen police nationale wondude e garde civile ɓe leydi Espagne ɓe kolliri tigui ɓe teɓima sappo e jeegoma sagata Sénégal naɓe tumaɓe kay jeeyaɓe e réseau criminel woni tigui dartunoɓe wadde gueɗe ɗe pewani ɓen noon dartuno ko fewnude kayitaji fenade guilay passeport uji e carte uji d' identité ji taw ko fenade ɓe teeɓa noon ko ɓe teeɓa noon ɓe tawama noon eɓe puɗɗi fewnande fodde temedere e sappo e tato neɗɗo ɓe pewni ɗumen ɓe wiite faux passeport woni passeport uji fenade ɓe keeɓi hen kene wonan ha temedde ɗiɗi ujunere taw ko haalisa euro woni 200 000 euro koɓe keeɓi hen bénéfice ɓe nangga noon ko ñande joyi lewru yarkoma gonɗen ndu kamɓe sappo e jeegom kala koɓe Sénégal naɓe hen sappo e tato nangga koto wuuro witego Tenerife hen ɗiɗo nangga koto wuuro witego Ibiza batto sappo e jeegɓi o on teeɓa koto wuuro witego Gérone noon ene tawe e nder en tawe to Catalogne wuuro ene tawe to Catalogne wonno golle mabɓe noon mbiɗen e kala saaha ko jaɓɓade ɓeɗon witeɓe clandestin ɗannotoɓe ɗanne suuɗe ɗum so mbawi yettade ha e nder iluji de Canaries ko ɗon ɓe keewi jaɓɓade ɓe moftaɓe e nder galleji wonande kay jiɗɓe fewnanede kayitaji kala gono toon haaɓe mbaɗan ɗumen passeport uji fenade e carte d'identité ji fenade ha mbawa tigui ɓe mbawa addu ɗumen ha e aéroport uji walla e nder port uji ɓe mbawa wallude ɗumen ha jomumen tacce yahto leyɗele jiiɗi tibade to ɓe teɓama noon e oɗo saaha joni ɓe tawarama tigui police o noon holliri tigui wonde galleji sappo ɗiɓe galleji sappo noon ɗiɓe tumano ɓe goni waɗama perquisitionné e nder ɗin galleji sappo noon ɓe tawi hen ɓe tawi toon fodde passeport uji nogas pewnaɗi ha fewi ɓe tawi toon fodde ujunnaje nogas taw ko haalisa euro wondude capanɗe jeeɗiɗi téléphone portable wondude e montre uji luxe ɓe tawama kadi eɓe jogui drogue ɓe tawama kadi eɓe jogui drogue e oɗo saaha joni noon kamɓe kala eɓe tawe tigui e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Espagne ha joni kabaruuji men ha joni ɓe kolliri noon kamɓe clandestin en ɓe noon ɓe hollirama tigui wonde clandestin en natoɓe to île de Canaries e nder ɗiɗo lebbi jeegoma gadani wonande hitande 2021 nde tawama tigui eɓe ɓeydi no fewi kene qime ha 156% par rapport kay e hitande rawane nden saabu kay tuggi janvier 2021 ha yetti lewru juillet 2021 hitande gonɗen nde ɓe kolliri tigui ujunnaji jeeɗiɗo neɗɗo puɗɗima nadde to île de Canaries taw ko natɓe ɗanne suuɗari so tawi noon ko hitande rawane 2020 nde tuggi janvier 2020 ha juillet 2020 hitande rawane nde ɗum ko ujunnaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗo neɗɗo nanno to île de Canaries ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen catala dendinangal lundi yangulandaji lundam biyetegal yewi askan wi noon ɓe oɗo saaha joni ɓe jogui tuƴƴande mawde no fewi ndena tuƴƴande noon ko jaltugol kay e kaɗon landa walla e ngal ɗon catal landaji lunda jaltugol e ngal catal biteɗo Bamba Fall noon holliri tigui yalti ha laaɓi ceer e ngal ɗon catal kanko Bamba Fall noon ko ɓattiɗo Khalifa Sall no fewi o holliri noon yaltudemo e ngal ɗon catal bitegal yewni askan wi addanta ɗum ustata hay ndiga
Afrique hakkillagal makko e jokkodiral makko hakkunde makko e Khalifa Sall mennoɗo wonde maire de Dakar Bamba Fall kañum woni maire Medina o holliri kadi wondemo o holliri noon addinimo yaltude ngal ɗon catal ko yimɓe hewɓe wiyeteɓe aliyeji woni jaggue tawateɓe ngal ɗon catal he o ronki wawde hoolat ɗum e wawde famodirde men ko ɗum addinimo noon yaltude oɗo saaha joni e ngal ɗon diddala lunda o holliri kadi wonde wona sababude Khalifa Sall walla sababude Sonko addantamo gagnade e sumgoji ko fati e mairuji taw ko mairie legala Medina ngal o yiiɗi ƴamtude mairie yagala e oɗo saaha joni o holliri ɗon yimɓe hewɓe kadi ne kollira wonde e oɗo saaha joni Medina naaɓe koko puɗɗi rungade mom walla koko puɗɗi ancudemo kono mawo andin ɗumen ko hande kala o ɓuuri yiɗede so sumgoji ɗi gaari maɓe gandu wonde ko hande kala Medina naaɓe ɓuuri jogade makko hoolare ɓuuri kadi jogade makko yakare ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar so leydi Sénégal ha joni jehen ha to Kaolack koninkoɓe faggudu woni douane koninkoɓe faggudu woni douane tawateɓe nder fanle Kaolack mbaɗi teɓande mawde no fewi tawi kadi ko dorog mo hinde chanvre indien ɗum tigui woni koɓe teeɓi ko brigade mobile mo Nioro noon teeɓi sagata gorko ɓe teeɓima sagata gorko goto noon ene jogui koliji jeeɗiɗi ɗina koliji jeeɗiɗi kala ko dorog nde ɗi peesa noon ɗi tawa ko temettete capanɗe joyyi kilo dorog mo hinde chanvre indien jaaru mum noon ene qime ha nogas 7 millions tawa ko franc CFA o nangga noon ko ñande jamma aljuma ene wiyata aseta hanki o brigade Kera Ayiba kañum enne kolliri tigui wonde teeɓima ñande jamma talata ene wiyata alarba ɓennuɗo ɗo koliji tati drogue ene qime ha temedere capanɗe joyyi kilo jaaru on drogue noon ene qime kañumenne ha sappo joyyi million tawa ko franc CFA ɓe nangui ɓe kolliɗo noon wonde ɓe kolliri noon on drogue ɓe nangui ɗum koto nokku to wiyete koto ladde witede Kera Madiabel so tawi kadi ko ñande aseta hanki o kadi hollirama ko koliji ɗiɗi nangga sara to wiyete ndimmi jayana ene waɗi matériel waɗi noon médicament ji taw ko médicament ji contrefaçon wondude kiloji joyyi drogue ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal adi e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewatde kala subaka so huccide ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to bulletin de santé ko fate covid 19 ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas enayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere e temedde jeenayo e yimɓe jeenayo kolkisa hen yimɓe ɗiɗo tawa ko fiɗaɓe coronavirus ɓen yimɓe ɗiɗo fiɗaɓe noon so ɓetan banggue pourcentage e nder temedere kala ko 0,10% ɗiɗo ɓe kala ko communautaire goto koto Mbour goto keddiɗo koto Kaolack e nder ɓe cellano ɓe sappo kepti cellal mumen jeegom ne tampi sanne ma ballite to banggue fofango yimɓe tato kawre la jaltugui hanki faade ñalawma hannde o leydi Sénégal dendagal ko winditi doggol coronavirus koɓe capanɗe jeeɗiɗi tati ujunere e temedde jeetati e capantato e yimɓe jeeɗiɗo hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere e temedde jeenayyi capantati e goho kepti cellal mumen hano hannirtini patino galleji men ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi e goho ɗum woni ko hawre ladial capantato e jeeɗiɗo neɗɗo ñalawma hannde o ko hedde juuɗe safroɓe taw ko tinnaɓe wonduɓe e moroso coronavirus e nder jokli leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Jaksayi to leggal Jaksayi tawategal e nder Kere Massar ko étudiant goto jarannoɗo e duuɓi nogas e nayyi ko kañum tigui tawane habɓi ɓoggol e dande mum ne habɓe leggi ne welti ene warti wondani e wonki o yalti aduna noon walla tigui o warti ko jamma beɗoɗo o sanga 2 heures jamma ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sennumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen Gloria Cecilia Narvege ko sœur colombinajo tawa kadi ko biftonode nder leydi Mali guila ñande jeeɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni 2017 o biftono noon koto nokku biteɗo Karangaso ene tawe e nder cercle mo Kuccala sara kerola waɗɗani leydi Burkina Faso o woppitama ha laaɓi noon aseda hanki o jeenayyi lewru yarkomaa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho oddahama noon kene wona lebbi oddahama duuɓi nayyi e lebbi jeetati colonel Azimi Koita hoorejo leydi ndi hoorejo leydi Mali e mbaɗi transition holliri weltare mum no fewi jarnimo kadi e courage makko woni e cuusal makko kanko debbo
biteɗo Gloria Cecilia fodde duuɓi 4 e lebbi 7 dahaɗo courage makko waɗimo tigui félicité o waɗi kadi félicité dendagal koni koɓe leydi Mali kala wondude e service de renseignement darne dari kay ha oɗon wawi woppitede omo andina kadi kanko colonel Azimi Koita wonde opinion international e ɓesgu Mali kala yo andu laamu ngu e oɗo saaha joni nan dari dole mum ponno beele dendagal biftaɓe enen dahaɓe kala ene mbawa woppitede hano hannirtini ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko fati enquête kay ko fati kay taw kadi ko enquête gullo jaw ko fati e codgol équipement wondude e équipement militaire fodde temedere opérateur économique woni joom ngaluji tumaɓe kay juuɗe mumen ene moddi hen mbaɗama convoqué yesso pôle économique halfinaɓe ko fati e losgoji guila ñande nogas ɗiɗi lewru septembre noon tawa colonel Azimi Koita hoorejo leydi ndi hollirin tigui wonde enquête mo wiyata ngomo wiyata LOPM woni tigui loddita de la loi programme militaire woni enquête taw kadi koko fati kay e borjina gola ngalu e mbuñaari e ndara leydi Mali e kala société ji kewɗi puɗɗima convoquede hen tawi kadi ko société ji gollotonoɓe e laamu ngu to banggue fourniture matériel e équipement militaire taw ko gollotonoɓe e ministère de la défense mo leydi Mali hewɓe mabɓe puɗɗima convoquede e oɗo saaha joni ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni Issa Samake ɓurɗo lollidde Joosi kañum wonno fichere bandawo gonnoɗo hoorejo laamu transition mo leydi Mali ko nangaɗo noon omo bifta kay oɗo saaha joni koreji makko kala ko ronkuɓe andude to moftoya hollirama noon tawa kadi on nanga ko nder galle makko to wiyete fara nder galle makko to wuuro mabɓe wiyetego fara gura noon en tawe tigui nder région mo Bugoni ko hollirama noon guila nden joni kene wona 2 semaines joni woni jonte ɗiɗi koreji makko kolliri tigui ha e ɗo to gonɗen ganda tigui holto woni ganda kadi ko nanguɓemo ganda ko nanguira koreji makko noon koye ngano mawɗo tawte saabu ɓe kolliri waɗa sahaji ɓe mbiya tigui o mona nanga to kati waɗa saaha kadi ɓe mbiya o nanga koto witen kulikoro e oɗo saaha joni ko ganuma mawɗo woni hen goto e sehilaɓe makko noon holliri tigui wonde ko ñande holliri tigui goto e sehilaɓe makko holliri ko otoji ɗiɗi ɗi batti ɗi ngala matricule tawi kadi daroɗe mum ko ɓaleji kañumen garnimo e nder galle makko to le wuuro mabɓe witego fara to wiyete fara gouram ɓe ñande talata 14 lewru septembre 2021 jolnimo nayimo noon tawa hay goto anda toɓe nayimo ɓe holliri noon wonde dendagal kaake makko e jeeyi makko haydara ala koɓe ƴetti hen saabu wiyete otoji makko tati ɗi garnoɗi ɗon ha e oɗo saaha otoji ɗi nan ɗon gaari oɗo saaha joni noon koreji makko e yimɓe e wuuro ngo kala ene jogui kumpa mawɗo no feewi e nganu mawɗo yidde andude holto woni e holko nanguira yimɓe e wuuro ngo noon nde wonno kadi ko kewɗon fayida no feewi e nder wuuro ngo ko kewnoɗon jurum e nafoore e wuuro ngo wonande ɓe cellani hollirama kala mo sellano nder wuuro he ko otoji makko heewi hutorade to banggue no ambulance ni nawa ɗumen e nokkuji safriɗi e miskineɓe hewɓe kadi so cellani ko kanko heewi wallitde ɗumen e ordonnance uji ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni wuuro ngo kala ene tawe ganuma mawɗo no feewi kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Burkina Faso paɗen rokka makka Christian Kabouré ko hoorejo leydi ndi o joddima e sukaɓe 13 région tawateɓe e nder leydi ndi kala e saahaɓe joɗino forum national des jeunesse bannoɗo noon to nokku to wiyete Koudougou noon ene tawe nder région centre ouest hono e wonno noon hikade hikka nde wonno temmaɓe woni titode forum o koko wiyete tigui réconciliation nationale rôle et place de la jeunesse woni tigui ko fati e beldal hakkude leƴƴi e nder leydi hen darde e place suka woni jeunesse e oɗon fannu kanko kamɓe foof noon arnoɓe tawtorede oɗon forum kala hakkillaji mabɓe e namde mabɓe e ñamde mabɓe e nganu mabɓe kala fatude horajo leydi ndi ɓe ɓuuri yadude koto banggue sécurité woni tigui nden ka ekkisal saabu ɓe teskima tigui e kala ñalawma nden ka ekkisal woni insécurité ne ɓeydo nder leydi he ɓe mbaɗi erago noon faade rok marka Christian Kabouré nde nder toon dole mum ponno ha ɗum ɗon kay ha yimɓeɓe mbatta ɗanade hano hannirtani ha joni koto leydi Burkina Faso paɗen ko adada janggo walla altine janggo 11 lewru yarkomaa hitande ujunnaje 2020 fuɗɗoto ñawore ko fate wargo Thomas Sankara noon balaɗo joni kene won duuɓi 34 ɓurɗo tumede noon ko kañum tigui yooɓi fittadu makko walla juuɗe mum ne moddi e wargo ngo hono Blaise Compaoré mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi tawateɗo oɗo saaha joni nder leydi Côte d'Ivoire holliri tigui tawtortaki ndeɗo na ñawore kono haɗata noon ma o ñaawe para kuntimasa woni tigui ñaawe
hollirede tawaka Mariam Sankara ko joom suudu Thomas Sankara noon holliri hen mette mum no feewi e déception mum mawɗo no feewi ko Blaise Compaoré wasi tawtorede nde ɗon ñawore e holliri tigui o wi tigui ndeke Blaise Compaoré wona jamaro saabu huuli arde tawtorede nde ɗon ñawore ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Tchad siége landa wiyete ko transformateur ko lundiyanke biyeteɗo succès Mazara ardi ka landa police noon hollirama tigui waɗi perquisitionné siége mabɓe police mabɓe noon e yamirore procureur de la république e yamirore procureur de la république police naati nder galle hen procureur kadi rokkiɓe yamirore ndeɓe ɗakkita arara e leydi ndi beɗotoɗo e dow siége on ittete ha laaɓa police o noon tawi nder galle to siwo ha heewi duuyi woni tigui kuure kutorade wondude e grenade uji e oɗo saaha joni ɓe jaadi hen koto leydi Cameroun paaɗen to leydi Cameroun cakkittoɗen aseta hanki o wonno hommage taw ko hommage cakkete mo Cameroun naɓe mbaɗani gonnoɗo roi mumen to biyeteɗo roi bambuna leñol bammun en biyeteɗo Ibrahima Bombo Joya jaltuno aduna noon ko guila ñande nogas jeeɗiɗi lewru septembre to Paris lamorgo leydi France o waɗanama obsèque noon officiel e yamirore hoorejo leydi ndi hono Paul Biya noon nuli toon nulaɗo mum koolade nde wonno ko neɗɗo ɓattiɗo mo no feewi wonno nuli toon nulaɗo mum tawa kadi ko hoore jagoɗo mum biyeteɗo Joseph Nditi ko kañum tigui ari tawtorede ɗiɗon obsèque Ibrahima Bombo noon ko neɗɗo ɓattiɗo Paul Biya no feewi tawa kadi ko neɗɗo gonɗo influent woni tigui nanaɗo kulaɗo e nder leydi he kañum tigui yaltuno aduna gila nogas e jeeɗiɗi lewru septembre 2021 to Paris lamorgo leydi France nde Allah farde sunnata kada yaaɓe bangare ñamɓe naaɓe ko jilbata ndenaɓe toɓɓitoɗaɓe sirre jaharata haɗa yaade dogge e ñalɗe yoɓe cel serata ɓuri tendude dow ma ko hadde ɓe yaade fijo soko bawɗi soko buubaji hadde ɓe ɗanata sala dimɗugol bakkande winda janggoya bakka fijirde ko temedere ɗum dimdata ɗon ɗo fawi nogas ko an tan herori sa hangoyaki ɓe yaade kaɗeɗa jannata yow cogɗi ɗum woni yawde tago tannoɗo en wiɗa o wawa tagde aɗa pewnuta a qirrima sa fewnani tago ma yo aɗata guiye cemde pinkuɗe ganduɗa ɗum tagarata tagrowo guiye woni looɗo jasine ronke tago ya woylimaña darnama aɗa nimsita yeɗa joomi wi ya takto tago mum firtuɗa ma andu ka kartallo siko ɗum jogata jayliji gulde bolle kala jaahi ɓurde nayyi jobdiji mbiɗo ko Allah ene taga ronkata joom galle yo dara feewa ɓesgude jemtinamo yo ñimnu ɓe dewe Allah haɗa ɓe goppata so joom galle tiroyi mbaggu tungi serkiti nayaade rewɓe ɓiɓɓe ɗum kay hawata so joom galle yalti ɓayɗo yiima sukaɓe mum mi yeehi fijirde ko ɓiɗɗo fati on aynata hul Allah toɓɓiro ngaynateeri mo aynina yana darna lamdodiri mo witta hisdata nde bokse fi joom galle tuutoye kinɗe mum saɗa ɗimmitiɗono ma yonata sahata sa lamdotomi bakkat fijirde no feccira kada seeɗa maɗon jooɗi ganduɗo kaldata nogas jeeyi daroɓe hen capanɗe nayyi ko foɓɓoɓe jeɗoto hay siraɗi ɓe jawtata capanɗe jeegom ɗene andi ko rendi ɗum nagotoɓe kada jincoɓe jayde ɓe jaltata sañanoɓe joom garaji juuɗe o kamɓe jeeyi oto cornete garaji gande ɓeydata hay korwe so keddima honnumo hanana ko haali soko yatade on tuma moftata hol Allah saɗa saña nakku hoto wowa doole ma ha sukka ɓuuri baydaji ɗum ɗon suurata hol Allah ɗan rendinde juufde korwe ma ha heewa magga gueese jeeya pirlita mo tuubaɗi rokki woɓɓe wujjude imsini maw wencito e nder jayli ballo wodata sakkeɓe ɗumde cawɗi kane lare totta ɗon gollirno wiiraji ewko heddi tottita joom cawɗi joom lare on so ñobbi yeeɗoyi fonnogo fandina kaake mum kono fandata maɓe mbatta feccere kolɗe taw koye ƴeyre mum sahoɓe ndendina kolɗe mabɓe ɓe goppata eɓe ɗakkiro e nden mukke kala talkiiji mum maɓe gandu ɗum famɗani yawmuno ummita yew ɓalli ɓe sakkeɓe goƴƴuɗi mbiɗi coyi tago kala pullo jaygol baylo hanno ɓurde ɗum sibu golle jaygol baylo andide majjata kono tawde jamde kaaje woppa hunde fof saka ngel gure haydere jaygol suusata hono baylo ɓuri oñade joom hecceje fof saka baylo kanne haalisaji ɓe nunɗata tottade kanne haalisaji ɓe jilla ɗum aɓe mbatta ɗum eliwasa bonnumo fewtata gaddo o solɓitata e caydine wojjinira ara tan ɓarane dow mere cayma saynata jeenaari ma kane kange ma kay perdoyi heddo dugoye haalaji haydara naftata
e baylo jamdi ɓaleeri nundata tagmoma oɗo tefta baylel kange ɓumnat wulnata so jam jamdi adde jamdi mum oɗo ɗo koya ndin goɗɗo ngoppa gaddunoɗa nundata so jomum ari oɗo wimo jamdi ko jamdi tan so yafoyatima andu ɗum ɗon moƴƴata kala neɗɗo gadduɗo jamdi kam je jamdi mum sa tamde sa tawoyani goɗɗo a rokkata ñotowo hul allah o tottin morso bagi heddiyemo ngo aro kaga bakkaɗo famdata oɗo remminon morsoje ha yana ñotoya jeeyate ñama ɗum ko jaygol ñamata oɗo woddinan garaji oɗo wat jolɗe mum salo ñamde ɗin haggeji ruuɗo a nimsata jawanɓe mbatete ama goppon tooro ɗon joom limteme he kannade wuppe laaɓata koptowo bakkene jakka ŋaño tendi mum on sa bati ɗum holko rokkata wodata jelotoɗo yimmine tenga on woni laaɗoma ndaw yidde badde mere wadde arwata hay lambo ɓen ɗum seeɗa ande ko bonnuma jamfaji ma dañƴeeku geɓɓe a hollata hay gudde jukka melsita ha majjina ha timma mbal kon seeɗa feeña a hollata halis boni tawa humtananima haajuma koni lambo hul allah woppu ko cuuɗata janoɗo wurde ko laaɓi taw koye doole mum salti kañum ma ñama haqqere tuubata soko doole woni hoolare maɗa e sawru ma yiide ɓurɗoma doole doggude dandata ndu sawru piirumi lambo kono baƴa hafdoyi daga sawru wawa lambo ɓoggol darata gomro o koymen adda ɓoruyal melde ɗum ina funtira e sodoɓe wiya ɓoru fulmita soko yidde haalis heɓno mama ancu ɗum ina kangana fata haalisaji ne jejjita haɗi ɓeññina haalaɓa koyemen gobrata kala jiɗɗo hatta sodde dargal lorlata yo woɗɓe hen tottaɓe comtiɓe ɓornotoɗi ha hiiɗata gooɓani jaygol koltata haɗi jotoron nde maari humnude heddata kala wonki mamer kaata mayrete neɓata mottoyɗo motiyel magga guesana saññoyo moti goto ina yona gueese julɓe ɓe cuuɗata